Musidɗo tedduɗo, sa debbo, sa gorko, sa suka, sa mawɗo. En njananaama enen fof ngummiɗen koye Allah, nduttoɗen kadi koye Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala tedduɗo towɗo. Sikki alaa, Joomiraaɗo tagiraani en haa keddoɗen e oɗo aduna. Kono ko laaɓi ko tan, ko enɗam boni, jiidigal hankadi dakame muɗum gasi. Oɗo aduna hay gooto majjaani. Enen fof en nganndi e oɗo aduna hannde mo ngonɗen ko mbuuɗu e mbuuɗu njiidi. Nde wonnoo ko kanngu woni humtoowo ko wiyetee ko haajuuji. Ko ɗum waɗi nde njooɗiimi min gooto, ɓernde am nde ɓooyi awƴude laangel miijooji. Tawmi yo mi ñaago ɗum ɗo joomam. Mbeɗa anndi mi wonaa keddotooɗo yaawde e lelde, ko mi jehoowo. Kono holi sababu mbeɗa ñaago ɗum ɗo hannde Allah joomam? Ko ɗoon ɗo njooɗinoomi mbiimi, mboɗo ñaago Allah joomam, woto rokkam balɗe juutɗe haa mi naywa e oɗo aduna. Kono kadi, woto waram haa mi diwna sukaaɓam. Ɓe ngannda ko ɓe njiɗi e ko ɓe ngañi. Ɓe ngannda ko nafata ɓe e ko nafataa ɓe. So ɗum waɗi, yo mi yaa mi leloyo galle am wonde battindiiɗo. So mi leliima ngaan saanga ma mi ɗaano. Holi sababu? Sabu mboɗo anndi ɓii goɗɗo wonaa ɓii goɗɗo. Ko ɓiye tan woni ɓiye. Ɓiye wontataa ɓii goɗɗo no ɓii goɗɗo wontirta ɓiye ni. Abada ɓiye wontataa ɓii goɗɗo. Abada. Ko ɓuri ko hulɓinaade hannde fof, ko ɓuri hulɓinaade hannde ko fof, ko jibina, njaha tawa wonde sukaaɓe maaɗa ɓe wonde ɓe ƴoccaani. Ngacca alyatimeeɓe hannde. So won ko Allah luɓor ma banndam, hay ngoɗɗina sukaaɓe maaɗa ɓe, wooda wonde to ɓe ngonoyi, walla wooda to ɓe njoncoyi. Ɓe ngoɗɗo banndiraaɓe. Sabu banndiraagal hannde boni. Saɗa yiɗi tan hannde anndude bonannde banndiraagal no foti hannde, rokku ɓiye bannde yo nehane ndaara. Wallahi so tawi hannde a maayi hannde, wallahi so a maayi hannde, a ɗacci booko ƴon ma caggal. Kala leepte e caɗeele aduna, maɓe njiiru ɗum gite maɓɓe. Ko ɗum ni saabi mbiimi, mi ñaagiima Allah, mi ñaagaaki Allah balɗe juutɗe haa mi uggisina, kono yo rokkam wonde mi diwna ɓikkonam. Yo rokkam mi diwna ɓikkonam. Caggal muɗum mi leloyo e nder ngaska am. So ɗum waɗi on saanga ma mi ɗaano. Sabu oɗo aduna hannde, ko gooto gooto joom hakkille hannde heddi ina reena ko wiyetee ko enɗam. On mo Allah nawti hannde, tawi ɓiɓɓe muɗum hannde ndiwaani, ina leli e qabri muɗum. Billahi to woni to, o mona nana bojji sukaaɓe makko, ina ngimmoroo mo gaa to aduna. Ngam enɗam bonɗam. Nde yaade makko, nde yaadu makko nde yontunoonde, o halfiniino bandiiko debbo ɓiyiiko, walla ɓiɓɓe makko, walla miñiiko gorko, ma walla mawniiko gorko. A yi'i on de, holno waɗiri? O nangi wonde ko ɓiyiiko, o nangi ko makko, o woppi mo ama o hannde. Elle wonaa gite ɗiɗi fof poti e hoore. E enɗam. Ɓikkonam, yo Allah reen on. Banndiraagal boni, enɗam taƴi, njurum natti. Sabu fedande enɗam ɗam rufi. Jawdi aduna honi, jawdi aduna homti pittaali fof. Pittaali fof pinnani ko wiyetee ko mbelemma walla mbelanteeje aduna. Wadde Ibiliisa dakmitiima, sabu o teelaani e ngal ɗo dingiral. Jamfa ɓiɓɓe yumma e ɓiɓɓe baaba, hay jibinɓe jara boom. Ko woppaani neede, neene e baaba jibinnooɓe, ndeeni woppata wonde jibdinaaɓe. Ɓikko nam, ɗum waɗi mi wiya mi halfina on Allah, yo faw juuɗe makko e mooɗon. Njuule, koore, ndewe Allah gooto, wota ndenidine mo e hay gooto. Ngannde de wonde kala ko meeɗi wonde ma men nattude wonde. Kala ko darni hoore ma men ne lilni ɗum. A yi'i, kala to mbaawɗa wonde, e kala no mbaawɗa ŋabbirde e toowirde, battene ma ko e kaaɗo ngaska ko ɗo mbattinta banndam. Miijiiɗo ko ɗo woni galle mum battalo, o taƴata enɗam. O bonnata jiidigal. Kono jawdi aduna honi, jawdi aduna hannde hoomti, haa yimɓe kala njejjiti ko oɗo galle woni battane muɗumen. Banam debbo, banam gorko. Kalifa Allah e tiiɗde, komo baaye o ɓuri tiiɗde e yurminaade e alyatiima o ɓuri tiiɗde e yurminaade. Hay koye miijo ko nawi neene makko walla baa makko ko, ɗaccataama aɗa reega e dow ngal ɗo dingiral oɗo aduna. Hay koy ko gasata. Won ko heewi ɓenni hanki, won heewɓe ɓenni hanki. Wata sikku anne hannde ma heddo. Ma won darteteeɗo janngo, tawa aan ko hannde tan ngonnoɗa, hanki a yiyaano te janngo a jogoɗani yiyoyde. Yo Joomiraaɗo yaafo en, o danna min e tooke nguurndam. Hade maayde meɗen yettaade, tawa Joomiraaɗo yarliima yaafiima en, o nanna men galleeji makko yurmeende. Yo jaɓan men, sabu gilli makko e ɓurnaaɗo bille woni Muhammadu Cuɓaaɗo, ɓii neene Aminata e Bajjo Abdullahi. On njaaraama haa waawto ngo wanngo, ko musidɗo mon Baaji Mamadou Mamoudou Ba. Ɗum ɗo ko waaju aduna banndam. Hetto, wasata ko naftuma e nder nguurndam ma banndam.